Assalamu alaikum warahmatullah musidɓe tedduɓe on bismama e chaine moon. Hande noon leçon men feewi koye the alphabet uji anglais holno goto foof prononcirte holno haalirte. Donc hande titode men ko alphabet pronunciation, alkulal foof holno haalirte. Donc so tawi en paari tan eɗen mbawi fuɗɗade a woni a, woni a. B woni b, C woni c rewi hen ko d woni d, rewi hen ko f, e woni après f woni f, rewi hen ko g woni g, après h woni h, rewi hen ko I woni i, après j woni j, après k woni k, rewi hen ko L woni l, rewi hen ko m woni m, n woni n, après rewi hen ko woni o, rewi hen ko p walla mbiya p, rewi hen ko q woni q, après r walla mbiya r woni r, après s woni s, rewi hen ko t woni t, rewi hen ko u woni u, rewi hen ko v woni v, rewi hen ko w woni w, rewi hen ko x walla mbiya x tawi ko anglais x, rewi hen ko y woni y, battendiɗo o ko z walla mbiya z walla z. Donc ko ɗum woni prononciation lettre uji alphabet anglais. Joni noon jimen jimol alphabet uji anglais. A B C D E A B C D E F G H I J K F G H I J K F G H I J K L M N O P L M N O P L M N O P Q R S T U V Q R S T U V Q R S T U V W X Y and Z W X Y Z. Eyyi ko ɗum ɗo woni alphabet uji anglais ɗi. Donc so tawi tan yiɗi wawde lirde il faut janggaɗi te kadi ganda alkulal foof no haalirte. Donc aɗa wawi tan reftade kettoɗa no fewi. Donc sa waɗi ɗum tan inchallah ma Allah walle hokkama rendez-vous tan lawol gongol inchallah.